أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ربنا علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا واجعلنا للمتقين إماما اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد hare musibe yibbe kala be wona be tintode de kaderol meden do hande e alation do hawrondirdum sappoy e go lewru julai ko do woni hande go julde jul lewru donkin salmini on mo kala inde mudum e yettore mudum nokku kala ka wondon e sai kala mo wondon e mudum hare mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala yo taw ko jam e kisiye woni ko heri e meden enen e bengureji meden e kala bembe wonden e huwondirde woni ka galleji woni ka golleji hare mi toriki Allah tawdo ko kanko newnani yen heydintinde jonde meden hesere do yo taw hara ko mojjere woni ko marani en wadi si o mobindiri en do no mobindiri en non kadi do mi toriki Allah yo o nado en kadi ka aljannaji makko o wadana en kadi hara ko aljannaji burdi e towde din ay ko din hulante amin ya Allah hare on fo on weltanama ono wombe do be mi salmina mi yido deja son naltes mi yika di dadde taw e ben hare ben ko be regulier wano tuba mbake do kajatu isa onon do fop mi yion windi le son e bon on amini kadi ko dum woni hare de nantodirre mi yafi no e modon do ko tawata kon taw fuddagol mede yewtere ne do e retard yen wiono ko 19h30 ono yeso angon do ngandi hare ko wondo fayda e imade woni ko woni e yewtudude e modon do andon non kanyun kadi haray en naati de balde jena do de tawata mi faale te tawara e fuddode don mi doma do haray baraji modja non anditi ngolen ndu lewru fuddindo do ko lewru ndu tawata hiden andi bural mayro ko tawata kon taw hiden andi en wi'i wonde ma e do balde goddo hinne don ko der ndu lewru do taw e der de balde do kadi kala dewal ko wadete kon hawtondiri ko nder du lewru do hajju wadata ko nder du lewru do julugol wadata ko nder du lewru do korka wadata ko nder du lewru do jakkaitete dewe den ngi de ngandi tugale den ko de jowi den tugale jowi fop ino hawtondiri e ndon du lewru do ko ndudo lewru tun kadi hertori dun non watti dun non ngi de ngandi kadi buralji ko yewta kon findu lewru do ndo fof kon no mi fala on yewtude ko anditi ngolen hare gibi hande on do kala on hebudo fere anditu gongol horu gongol gibi hande do ha jena yon woni o subu woni o hawtindirdi fo ha nyande timmi jena yon ya gandu ko baraji njani woni ko ontigi hebata don kare mi anditi na on do mi heba baraji yewtu golongol onon kadi hebon baraji nanu gongol golliter hare mi toriki Allah na onan do en fuddagol ndu lewru do yo hollu en kadi lannode mayru yo newnan en waden dewe e mayru yo newnan en kanyun kadi yugol dubi puy yesodo hajungo de ngandi wa wala tanade musibe meden ben e der nde hitande do en torike yo taw ko nde hitande do haadata den hitade den din dubi di tawata din hajju on jama on wata yare hajju ay mudum haren tawti torike Allah yo martinde nawnaare inde tende coronavirus wadana en cellal o watta yimbe ben gurnan dan artita no wonirno den non waawen tawde hara en yaltai en patundirai en mobondirai tawhara kulol ala e mudum amin ya Allah hande do yewtere meden den en wada e woni fi yilti tagol ka defte hande do kadi en garay den defte de tawoje haray en wi alquranare den ko pullo buri noddude de den inne de tawata inde buri feppondirde e mudum wiuden kamil on sabande mako timmunde kala ko neddo on hato jini e mudum yo yaw kander alquranare der ton o hawray e mudum o yetta lekki o heba waju o heba kanyun kadi in weltinoji mo tumata yare usunike do non hare yewtu fi tarika tawo wonko on tarika mo Allah tigi wacci ka alqur'ana o inni ba'da usbilahi minash shaitani rajim nahnu naqussu alayka ahsana alqasas o inni nela don me yewtete hande do ko buri e foto de wial de foto don e hadi e kissaji din madun din taliji ma wi'en din tindiji ma din tarikaji Allah on kanyun tigi wacci on histoire fe irodon onni men yewtete do fi ka weltingol ma konko buri e moddude konko buri e fotude e tarikaji ni onon tarika ko honnum ko tarika yewtudo fi annabi Youssouf alayhi salam tawdon o hebi piji bus e gurdam makko nan tawdo piji bus no hani ka yewten fi makko burta weltinde burta tabintinde e dinalaka haray non do ye wadde dun non accay hakke taw
mi toro alla yo longina kon ko buri e feewude o hawrintina mi on sawaba ka yewtugol o famina ngon on kadi kon ko buri e mojjude e famuji faljirijim do andi wadai ton ko din haye mi yiltitoto e mudon do mi wurtino goddi fejjinodi e mon hankin hare mi torike on yo andu no mi wiri non hina towdo gandal alluwangal ngal towa gandal ngal duuda ko wonangal e paytede ko wonangal hoccirede do e da neddo on kadi ko faljo andi to ngara mi timma onon no wombe darde do be mi do andi kummalube joma gande e joma famu e jom hakkile hare no darude lando on andai kala kon ko tawi lelli onon lelli to don mi torike Allah yo ne onan en dundo mi yiltito do kanyum kadi mi weltano yimbe kerekere mi fuddo do taw hare weltana golbe ngure ande wontirbe men Senegal mi fuddo do hare hande do yido ko gol gimdol baba mangol wadudden do ina mere wadir dengol hande en fala feewtude e musidal wontiram be ben Senegal woni be kawlak be mi fuddo don taw papa Ahmad Kaulak e be ngure mabbe den non tanti ilmiyaw e bobo be mabbe be ngare mi salmini be wana non kadi me ara Dakar mi wuro don kanyon kadi musidal angal gorol angol taw be ben ko e mabbe mi wi e kala ben taw be haray ko musidal tubu e timbi wi en tun joni timbiri ndin hala mi salmini on on fo en fuddo ray hore pass o fuddo ren taw deja sintali non hiwro yoden ha jama on wontirbe ben haray ka kerol meden e telimile donc haray en andi don e reway wansan e reway jaga en hewto e don hore wuri en hewto e ton kanyun kadi kala di musidaji wontirde don haray on salminama o weltanama duaji ko wondon e wadude fi ngoci piro medon e wondon e fewtinde e biddo modon on hare mi toriki Allah yo Allah jabindi yo Allah yobon kanyon kadi di mojjereji di wondon e wadude kala ben wonbe darude en kam makitiji woni ko marse sandaga woni ko be wontirambe mbur woni ko ben wontirambe ches kala ka wontirdo ngare e Senegal hande hala yo weltanama on sallama mi wuri ka kay papa Cherno Ibrahima do e musidaji din fop hare on weltanama on jarnama wano non kanyun kadi haray mi weltano kala ben tawbe ko blogger be din page wondi e sakitude di yewtereji meden do onon kadi haray on weltanama mi serkitata ha mi acca wobe hande do yewtere meden den no wirden non hide wadude ne fi annabi Youssouf mi yiltito non haray e hankin do din ellaaji e din faljereji wadudi gogo taw mi weltano onon tawbe ben haray on wattani yila kam inni don on Nuhu Jam hina Nuhu Jam ko Mahmoudou Jam on wurti dun non on jarnama on weltanama wano non kadi kam mi wi don bay feji Nelson Mandela mi wi ko hikki don ko Jacob Zuma arena Jacob Zuma yettude Allah mi inni sina mi fayu don kare on andi mi fayu no don ko tabo mbeki woni ko hikki don non kanyum kadi haray weltane don wano non kadi kam yu no don verba volenta memoara momento haray don on ko scripta momento kono memoara on kadi no ton no keri go katawata ko non haray joliri fo e mudum on weltana mo jalnama andi ton non kam yoni wadde di directji mi golleta support écrit ko tobbe jane den tum mi windata donc nago dum yoni ndarude ko tawata ko kanyum woni jangude si mi yota donc si faljereji wadi andon taw mi yowta on do context on ko yaawi sutu ko honno e direct ji préparerte ko e nder jemma alkam saung juma on kangino wetu de asewe on e 2h di matin me fottata me wada réunion virtuelle mo me yowtata tobbe jonne ton de tawata ko den tola yowtata fi mudu andi ton non 2h di matin a wadi yontre maada den du lundi au vendredi ka tawata rayda fowtade don fina 2h di matin parce que rek on air don wata fepidude luttu benka akomodu golbe kambe me wada non do réunion mo tawata ko prise de note mi on e wadde si weti non bimbi si mi danto e ke don taw ka subaka mi immo e ke non bimbi mi artira non kala kon ko yewtano mi wada e kaydiri mi ndara tobbe den mi anda ko non mi jettitirta den mi aro ya non mi jodo do don kara mi alanda abdi support si faljere wadi to ngaray c'est des choses qui arrivent c'est dans l'ordre des choses fo e mudum mi do andi ko wobe famude andon ko mi wondo e paytade donc on felata la ngaray pandi hande do fuddo de yewtere meden den yewten fi annabi Youssouf kon no ngare wonde nge yewterde hande fi annabi Youssouf ko paske inna matun ko fi annabi Youssouf o tarika mabbe on buri foto de waccha ka der alqur'ana tun ka ko paske ka di fewndo ka fewndo de do context on wi en tun modi alhali mo wonde on fewndo do hino wawa feppondirde ma yubondirde e konko tawata ngol chorte wol ngol tipike nelado e din kawdi hino joli der to fuddo ren taw ka context alqur'ana rende de ngandi ko de tipina ko en elado mede Muhammad sallallahu alaihi wasallam de tipina e ndul lewru burndu e teddude e lebbi din donc soumaye
nde tippina e on tawdo ko on buri teddude yimbe ben dum ko nelaado meden Muhammad sallallahu alaihi wasallam nde tippina kadi nde jonna on burdo e teddude malaika ben dum ko sayyidina jibril daren non e teddule tati jokkondirde do taw si kayre nde tippi donc en andi ko nde tawata fimu dum ko mawnu dum ko hano de mawninde si wi don kadi non are non e contexte kanyun joni da ko deftere nde yewtuden fimu dum are non joni souten kanyun gol chorte wollo taw gol ko Youssouf gol wiyete gol innitira kanyun on annabajo den andi chorteji din kala ko wodi ko aduna hino innitira e der deftere nden don noton chorte wol wiyete gol jinni dum ko jinnaaji den noton chorte wol innete gol insan dum ko yimbe ben hino ton kadi chorte wol yewtungol fi kulle den dum don ko namli noton kadi chorte wol yewtungol fi kala kon ko tawata hara yimbe ben hino huto dirde hino tonka woni shamsi dum ko nange ngeng hino tonka nyun kadi antuka bayna en jutin yewtere nen alquranare nen ka kala ko wona e huto rede hino e der mayre hino adda hino innitira annaba ben kanyun kadi de ngandi nelalo mede Muhammad sallallahu alaihi wasallam no suba der ton innitira chorte wol wono non kanyun kadi sayyidina ibrahima tawdo on ko jaddul anbiyaayi hino ton chorte wol gol be innitira hino ton non kadi gol chorte wol innitira do tanirawo ben don on kanyun tawbe ben ko annabi ibrahima joni non annabi yusuf do particularité makko on seke ko annabajo biddo annabajo on don kadi babirawo makko biddo annabajo on babirawo makko don tanirawo annabajo ko don sinalado wi ko al-karim ibnul karim ibnul karim ibnul karim fi honno annabi yusuf ko biddo annabi yaquba ko biddo annabi isaaga ko goddo e bibbe annabi ibrahima ben bayde ngandi annabi ibrahima be tawata ben ko e mabbe funti de dewe de dinde dindi dinaji di wonde gollirde do ene ngandi ko kambe woni ben annabi ismaila tawbe ben ko donela dum e de muhammad sallallahu alaihi wasallam woni ko funti donc dina men islam kan annabi ishaqa kanyun kadi ko ben don woni lasawol tawbe ben ko ben innube no gollitirde judaisme donc dina tawka kan ko kan bani israila woni gollirde joni non famen do mo yangal teddungal gal tawata on don ko kanko tun kadi annaba ben heffi dum don on generation ji nay tawa annaba ku ngun hino kam mabbe donc en andi o do hare himo wawa hawtindirde dim busji tawata singini de njumude e majji en heba en din njuri tawndi ko hanundi gollitirede han joni en fuddaaki tawgo yewtere meden den ko noyno foti taw ka kampen de ko ron ka wawe ngandude fi hondun yettirden o histoire do kon woni sutirden fi kanyun annabi yusuf are non joni kadi e context on wiuden non ko hondun tippini gol chorte wollo e nelado de ngandi nelado bayi e nelama bennela e context mo tawata ko an ko senkanyo senna jibril tipi e mabbe wiibe jangu wi mi janga o bijibe o gijibe wiibe jangu si be fuddi jangugol donc baybe aribe hewti ka suudu be fuddi ke yewtude sonna mabbe ko be hebi kon be hebi kulol janol ben holibe dun ko kanyu nene khadija nene khadija woni ko supportibe wonti ben tawbe ben wallitike be bangeji din fo bangi taw taw gongol kanyun nelado be jibinama be anda nene mabbe donc nene khadija joui un rôle nene rao paske hibe hiki be kadubi dubi sapo yo yarno hakunde mabbe katawata ko nene khadija woni dow kadubi iwi don non kanyun kadi arte non kadi e context mo tawata on bay yehi don non ha hande kadi kanyun sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam be wut fuddike noddugol jama on e dina kan kanyun nene khadija wonti ben wonbe wallitade be kan noddugol be gonginini be juti dan histoire on fi sahabaabe ko wadi bappa mabbe tayino supporti be kadi fi wata kanyun uira shianko be wata yanu e mabbe warabe be wolama piji bus donc di barrier ji do didi sonnaaju mabbe taw don hino gonginde be no supportude be no mari jawle no wallitade be finansugol cipper ngon yubbiniren do non kanyun kadi e go cippirongo wonde nge wadde do hande taw go wingo lanniti kadi financement go landi wallite gol donc nene khadija joue un rôle don wallitibe kan suudu wallitibe kayasi
Et nana porto benoui na derrière tout grand homme y a une grande femme. Donc en andi rôle mo kanyon sonna bebe mo be jui don fi yo kanyon nelado wawo dartana de kadina. Sabu kander tarika do en mo intinay din kadi lapine din di tawata sonna bebe kanyon kadi rôle mo be jui yon ma kon ko tawata wonde hi be yewte hore ma be godun nun ko tawata haray ko angal famu go yewte te ma be din kadi andare no gasa no wurti rendi do. Donc hedi te moja yewte renden wata nun kadi ilay maire moja bay nafaaji hino da tantu kam do tori yalla yo yaltinangen nafaaji mum donc kanyum nene khadija e kanyum bappa ne laado makete ben abu talib tay ko kambe woni protection on e mana tay kambe woni on rempart ma wien ko kambe woni bouclier on fi wata yane mabbe be dole mabbe kase ma haye be ware yey non hitande go hewti nde tawata nen kanyum bappa mabbe feddini tawno ben ko ben don quraish an ko ben hulayno fi yanugol e mabbe baybe duda donc on bouclier don ibi sonna mabbe tawno don kadi ko supportobe on don kanyum kadi o feddini joni non ndare ko be do wonno wallitade nelado psychologiquement financièrement et mentalement pedo walo feddina jokkonira kadi nden hitande don de inna amul huzn ko dum woni hitande tawnde nen ko suno nelado itti moja be suni ka be suni don tay de ngandi neddon dan notre nature de mari din di tawata heba yen en weltoto en monoto en hulay en wanai sunibe ko neddo mari dum malaika ala dum jinnaaji nin hidi mari ko no naadi do fodi mari e nakari no jere tenon ene donc dans la nature humaine net don si o hebi dun do hare mo haton jini e ko yewta mo haton jini e konko tawna mo moral so yi wobbe mo ngaddana men message do mi weltano be windu be hanki ngini be nawni ka be wali don kono be wata wonde be ndarali tola ko konko tawata resi be ayi do tola ko yewta tabe kon waway be immintinde bernde den findina be hakkileji din jonna be tamaw be holo gereon o lannali polgal heboto donc nelado tayno hato jini e sifa din tarikaaji wawdi be arde findinde hakkile de moja jonnita be tamaw on itana be suno ko mbono wadani be dun non ko alla immini sayyidina jibril o tippini gol ciorte wol e mabbe o yeti be o inni nahnu naqussu alayka ko dum woni jentita do de e wasa sikki satene maada den nde hebali hari goddo ma si asikki awa hande kadi ko dum woni tammugo no unade hore maada komba maada on o lanni o perdi a hayri ko ko na wiyede wondema fima ko mulojum ko a lannowo dum do fopo lama fima andu awa wobbe go kadi bawo ma be hebino buri dido jentiti non o tarika donc gol ciorte wol gol tippina fi weltingol nulado andina be awa fa inna ma'al usri yusra si satene de wadi hoyende kadi alayton donc ko dum do woni taw ko tippini kanyun ciorte wongol jonnongol ciorte wol ko hondum gol yewti der ton ko fi o annabajo taw do kadi ko buri kon e der ciorte jidin si fi goddo fuddama e nokku lanni tetaki ayawye kadi ciorte wol go hawro ya ton e kon ko yewta donc taw ko a obligé ettu gol da yetta da yetta da particularité non kanyun annabi yusuf histoire mabbe on ko kanko tawata woni histoire fuddido gibi katawi hibe inna ko be bobo ha katawi don lanni ko dum woni histoire yidi de ngandi ko buri ko burdi e fotude din ko din di tawata lannodi majji on ko welo welo fuddodi majji on ko satende ino sedi din tawata ko inne te dum ko romeo e juliet fuddoro no fotidi lanni tiroyano kanidi wona yurmende ma titani kon katawata debi on fo no foti me lannodi mudum on hara ko yurmende tawa inne jaka koko mi jodani dum do foko sakitorgol hebgol yurmende ka lannitode o fotali kono do ko yurmende den taw satene den ati sakitori non hande kali hoyende den e welo welo mo donc histoire kadi annabi yusuf on no tawa on particularité mo be mari mo tawata ciorte wongol fuddi histoire on wadi seri on ha o lanni wadi mo kanyun kadi no timmiri wadi mo kadi no fotiri donc e deron histoire don yewten fi non joni annabi yusuf annabi yusuf ko tawdo ko biddo kanyum annabi yaquba annabi yaquba wiuden ko kanyum biddo annabi isaga annabi saga ko biddo anin kanyum annabi ibrahima tawbe ben annabi ibrahima ko khalilullah ko njati gibe allah be tawata be hebi kambe kadi epreuve ji bus fi
hebugol mabbe taw lontotodo be in satte ngeddi be hibi fi hebugol biddo kono na indo wonde nge darude ndare yennon on tantirawo mabbe do o hebi kon annabi yusuf ko goddo e bibbe sappo e dido be kanyun annabi aguba jogino donc wien les 12 tribus d'israël en jonnata inde mabbe parce que vidéo meden goma wanno den e yewtino fi ben bibbe don e yewtino kadi fi sonnabe mabbe ben ka wi'a nokkeli go ko tato wobbe inni ko nayo joni non e der ben sonnabe mabbe be hebuno tawa luttube ben ino sendi bibbe ben goddo heba nayo goddo heba tato goddo heba dido goddo heba goto wano sifa non kanyun on nenira annabi yusuf do kanko bayo hebi annabi yusuf o hebi annabi yusuf tawa e ben tawbe ko jolube ka dubi donc o hebi kotiraabe tawnobe fawno hulunawa annaba ko ya gangal ko e be do wonata donc ndare non taw famen go si narayagal ko wonata e der beingure fudoden do taw histoire on ka der beingure taw beingure maada den nene gotobe baba gotobe modi bobe e sonnabe famen taw premier enseignement mo hebeten on taw dan notre cercle restle do yen yaltude taw ka beingure ya hen non ka societe ya hen non ka politique fudoden taw ka der beingure ko hebi ko annabi yusuf donc annabi yusuf heba tay e mo mari baba gotobe o heba tun kanyun kadi o minnyito e après nene makko feddine donc woni on aliyatimajo tawo nene makko hebali dakamme mabbe no falerte non o hebi kotirabe tawbe kadi ko ben fewjata hore makko baba makko non ka tawi ko yimo woni bi kun toso kun taw kun bibbe luttu ben fonden no yalta kanyun fijoya kum bobo no jodi takko baba mun don ide ngandi neddo on sa hebi biddo ma ben jidibe a falete yugolo biddo ino wawi jodade dande nyiba yaw ya ha fale da yugolo ino wawi laddude ya ha fale da yugolo ino wawi imade daro ne bata watta yawde kono no wattiri imade o daro hande kadi ra ko falla ko yo jodo paske so yimmi ke o bonna e joni o jawayda wada irun do dogirayda hara da hulanimo donc hara ko falla hande kadi ko inverse ko falla no da ko fale da nanu ko loyino wi ama ba ba ne ne kono watti o de wol gol hande kadi watta wiide mo fanku fanku da woli andi har da fala no anki yo yewtu kono fankinamo donc c'est dans la nature humaine yo tawne don ko ni o way ko fala ko ngande ko mari ko ngande jango ko contraire dum o fala ne don ko hebata wo ko tawata o fala ka contraire mudum ko ngurdan dan tawo fala ka contraire mudum mayde de sinado sin dungu hewti hara da fala yide cedu si weti da fala yide jemma wonde haye si da hetti da fala ka yara yandudu di moman jima di tawno da hari da tampi hay sa fala ka yilti tade non kono tawda wulda di kon non kadi awa biddo maon hara da hawjani mo da fala yo hewtu etapji kono no hewtire nokko go fudda moyde slow down slow down jodo de ino kalmo donc annabi yusuf tay non ko bobo mo innetake jodo de ino da tay kanko ko o neido himo takko babe makko donc relation woni hakkunde mabbe baba makko hande kadi tay siko yo berne makko nen deejo siko yo welto nabe ya luttu ben fo yiata si o yali to yusuf ko buri fandude o o sunoto o watto to yusuf be ngani bibbe membe burote ngattede ben ko be tawbe ko be turbulan be innetebe ben ko be hyperactif si be nauni ko foti fandude o a hatto to be si be diri ko foti fandude o a hatto to be alors que non si don wondi hare kadda habibe ibrahim fanku amadu diru jena bu de ino ko dum hare woni ka wondu ko ma kono non o do kanyum bobo particularité ma kon kanko na habi amadum mu jodi mo diini babira go babira baba goto be makko be yi dum do monani mo ko tawata ko be yi baba mabbe ko hakkil mun ko woni ko yodo rivalité fuddi don jonnomba yalla kanyum programme ko wadi ko ngino destiny piji hino fok no fokintini piji o bobo nyande go bobo wali fini o hoydi gawdani don wonde may mo yii konko wiete kawkab kawkab wien tun kode parce que de kode de wonde yide ka kamudo hide fandanye kono ko jandude donc be yide kode do kanko ka wali o hoydi non ko bobo non wobe no inna ko tellen dubi jeego jeedi o mari ko du wadi si be bobo be ari fillani ke on koydol watani ila magol moja parce que koydi bobo ino labi buri poydi moko ba fi onum berne makko tunali o wadali bonki o anda ko boni
donc on goyata no labi ko woni o wata ma yewtude mo jaw andini kono sa watani lay mu ngatawa e bobo be deja ko be wolata kon nafa hino e mo moja itisi kenon si be holla ma goddum be wawi ma yewtude donc wata ngaldin on yo bobo mum yewto on koydol makol no wada donc annabi yusuf yeti babe mum winni ya abati o wi ali ya abi ko wi ko ya abati sa veut dire que ko yo baba mbora hollitaw relation on don hakune mabbe ha honto il est proche de son père ya abati ko bora an ina baba ko bora an womi yika koydo lan ko de sapo ego e lewrundum e kanyo nange ngen hino sujanami babe makko bay ko annabajo fami gol koydo lo andi ko tidi no arde non o andi ko firi ko dun do wata yetade biddo on hawo fama paske ko bobo on no wimo o ni ya bunaya on kadi inai yabni yabni ko yo biddo an kono ko inni ko yo bingel an antaw do ngidem batondiri giggol ji didi yaltido ya abati ya bunaya sa veut dire que hakune bedo chimie won don entre mabbe connexion won don entre mabbe ko tellement fort tellement forte plutôt ke hay yewtere mabbe nembe wata sodude ko be yidindiri kon dun do no yaltitani baba goto be donc inni biddo makon wata ay yewtude baba goto be mada be gol koydo lo kono haadali dum o wadali ngaingu hakude mabbe wiugol ta yeto be paske hibe anyu mama hibe boni o watti do gondum wo ko fi wata seitane uko hakune modon sabu seitane ko bondo donc andi o andini biddo makon wattu ila de baba goto mabbe kono na bonki mabbe kambe ko woni seitane yollota hakune mabbe donc famen do baba goto ya gangal hina probleme en tant que tel problème on ko honto woni ko tuma seitane no yolli hakude ma e baba goto be madabe ma hakunde ma e nene goto be madabe ma hakunde ma tige mawbe madabe wana non bibbe madabe donc problème on famen ko seitane woni premier point l'autre point kadi mo hande famde bayo yeti ke dum bibbe makko ben ko fi yo tawara on biddo makko mo yeti dum on ko fi yo watta yila moja parce que o andi goddum no fokkiti kono baba goto ben hibe yi ko tawata kon welali be ko hondu nyande go be wadi réunion entre mabbe famé do non e der groupe toujours bombe noton mojjube noton noton kadi ben tawbe ko mojjube kono be wata yaltinde mojjuki mabbe kin ma ko bombe tawbe be yaltinta bonki mabbe kin ko buri non mojjude ko ben tawbe ko mojjube be suudi mojjuki mabbe kin e ben mojjube yaltindimbe kono bondo on e suudo don ko buri kadi bonde ko on bondo tawdo e mo suudam ma bonki makko kin on don o wiye nafiki donc be haldi kambe baba goto be be inni baba meden ko yusuf buri mo welande joni non se wawali dirnitude o ide ngandi annaba ko ya gangal ko e o wonata stanke o iwani wata hetude babe me woni e majjere sabu mo hanuno fondindinde hakkundeji mene kono ayi mo burdindine fame don non kanyum kadi role mo babira ben do ajude on ka fonnugol bibbe ben haisi tay enni a fonne kadi seitane si yollike o wawete hollude goddu ngoka tawata hera nanu woni reality on sabu annabi yaquba yida o bobo buri luttu ben ko falano ko equilibre gol ko tawata kon kum bikkundo paske joni andine non annabi yusuf ari minniti hebi minnirawo nene makko kono fejjini kono kum bobo undo kanko annabi yusuf o yaltata mo jori tun tako ben makko donc ben makko habiti jouer role nene e baba on donc intention on arna bonnodo kono ayino baba goto ben kanyu yiri dun do interpreti yetti wi baba meden kaka angal nundugol makko wadi dum do ko yi seitane bi dambugal taw ka natira be yewti don be inni waremo burdo bonde on ko dum wi on taw don hina bondo himo yidi o falaka kono mo andi wala dole luttu ben o ni o wota en warmo o yetti kanko inni nabe mo ka tawata no woddi o ko yido do mo taw don hino suudi gigongol taw don non kanyun no yidi mo net no fala hollude wiyete don lawi on non kanyun kondu wi ko ni o yette mo kan uke mo e coloro parce que on non andi so nabano maka woddi e desert ko don ka waray nomo
o inni nabe mo ka ghayabatil jub non ghayaba ko kon ko tawata haray no wirniti ko tawata haray no hulbini no nibiti ko do woni ghayaba ko do si anani be na ghaba e arabu ko on brus on tawata hara ko forewi hulbiningi jub non ino sedi e bir jub ino sedi e bundu ko koloru dun koloru tawndu non kono haray ndu luggi ha e hore kari ko ndu luggi non yehino ndu dembindu akki altinde ndiyan donc no tanjina ka kulle tawata naati nerto no mari nerto kono mo andi don wondu ka woni ndu tawata si tayi ko don on nabi on minira o makko on ino wawa heboyde fere no yaltira arta donc kanko mo ndarude no wadira kum plan tawon be ko fala ko wadai go ko minira o makko ndadai bugodira ha lati o hebi dole lutuben o inni joni a waden dum be dakori be hari non joni yeta gol be mabbe yo be mabbe jabu kanyu Youssouf yaada e mabbe baybe holli baba mabbe hino andi no hulani o bobo o wouli konko tawata tigi mo andi fewndo on tumare no hulbinane no hulane neddo o inni bonoji di mawi en chapaali din mido huli si me akiti on e makko yo yaho e ton weddi to yodon kulli ara nyama mo ara on anda o wi halidi ha ono wado mo ko boni mo tangi ni le ko kambe wadata paske mo reni ngaingu ko be marani mo kono ayo ardinali don woni mi hulu wotaw yaw to weddi to don e makko goddum heba mo kono dum bondon wi o ko honno tawirta menen ko men dudo be ko men donno be do fo bonoru ma dum safandu ara yetta wodo alorke non ko men dudube gasata ito dum e hakkel ma jonno memmo me ya o nyama o fija o yi waka o jodi do o hida hurgi on tun lati be wawi baba mabbe be yewti kadi pay kun kun kankun tigi yo kun hollu wonde mako yidi dum kun jabi kun welti be yati kabe yahata dombe fuddi tawo dolugol mo kalawol ko bobo anda satte ni nyande mi yewti tawo histoire har gondi arali an sabu no musi ande tugol bikun ino sawu kankun kun welti ku wonde kotiraabe makkun hikun inna hande mi yalti be do goddum heba talan harabe ino dari do tawa non ko be tigi wondata e tana on ko be wadata mo bonkikin be yehi be pimo be itimo chonchi din ha heddi dolokun gotun kun tawata ko dolokun anna baabe tawno mun ko patiraawo makko nyande go jonnonomo patiraawo makko tawno don hino yidi mo ha ko to kote makko ka nene taw hara si yi nene makko berne den butta ko yo andi to fiyon o jetti on doloke o bonni mo be yitti doloke dow do jon lutti kun doloku makko der dew be o kimo ka der ko loyru o fuddi jawde be tappi mo burti nato de der ton be mi biye ko Allah wadata ko non jentite do non joni faamo moja bay annabi Youssouf unike ka der ndiyan be noddi mo ko bobo mo anda andugo sika woni don eske o mayi kanko anda wadi hito be andi o mayali be jetti kadi hayre be woni don be anda non den hayre de be woni der don ko hayre de tawata si den don ukka noki der ton ko ndiyan dal lo jaynomo den hayre ande kadi wonti towi tunde o tippi don o dari don kara lo yota ko paske ko pay kunto sokon ndare ko Allah wadata kon yelti to den do non taw ko tawata mi fuddi ke diwde aduna on ko pinere ko wadu dawo ko tambanti londe artante annabi Youssouf ko tawado e on fami teddube annababe teddinabe ko hobe leydi e hodo e musidal allahino ebbani mo annabanka ko kon allahino ebbani mo kadi laamu ngul laamu ngu tawata o hebatano ka gorol makko don o hebatano ka hodo makko ko ma o yaha nokku go heba formation dun don o heba dole mudun e hakkel mun e fere mudun be do kambe ko be reni ko o wonai annabajo kono ko mabe ampesha mo be andano njaka ino tonko kadi ka pati ngun annabago ko tawata Allah ino fodimo kono ko tawata ko mabe jouer role mabbe on fiyo dun don hebo be sikki non kambe don be aretay mo woni e hewtugo lon destin makko don alors ke be pousay mo woni jonnugol mo elange destin makko donc o yalta e ben tawbe ko remobe aynobe o yaha e nokkure ka tawata ko fi makko burto towde be anda nyande be ukki mo ka der koloyru don ko depart adna makko be woni e fokkintinde don be uni mo ka der koloyru be watti kadi hayre donc be jouer role ji didi be sikki ko role ji contre makko alors que ko role ji fi makko 1 2 kadi o yi hande do hibe wadde mo goddum ka tawata
se yi hui ye histoire moja turno ya hande doku kambe woni moi wadan de complot kono kanko kadi turno ya ha wala waili to yo tawako kanko kadi wadan weta be complot hedite moja yewtere ne donc be unimo ka kolo europe sikio maita yo mayali be uni kadi haire hande kadi o jodi e den haire don o fanki o wadi tali to be sikio mayi be diri histoire no juti seda rabbi ndi demo parce que ko falden kon tigi tigi o famu ka kaso na dun do wobbe aroy no rewa don dun ko lor no andano hari gol lawol don fermi rewetaake magol hande kadi ko Allah wadata kon ko ko wiyete tempete de sable wadi kulle mabbe de be wonno yade mudon de biyen tum momiraji mabbe din gelodi mabbe pucci mabbe hendu dun geri ton haadi majji lawol gol be ari be yaltiti e ndu ko lor bay be yaltiti e mayru be andi duudo gol lawol accano ma rewede donc ndu ko lor do ndiyan ko woni e mayru ko na labu dan fi yargol kono muminemo haji mabbe din hidi donda joni be yidi di jodi ke ko joni ko kon ko di woni di ronki be ne wa joni goddo yehi dabbano e ndiyan ka der ko lero do jonna di bete di yara ko yawdo don nongino immina nadugol makko pore on der ton ma ko gongol fi jawnugol ndiyan Youssouf andi wobbe rewi ko lero dum boggongol tippinama on nangingol be podi tum be jawni be yibe tay ko bobo Annabi Youssouf non ngari kon foka aduna bay senda ma pecceri di Annabi Youssouf tun hebuno feccere ino filla e hadise go wonde ma nelado ka jawayno ka kammo fi yawgol farlane julde nen be arno be rewi ka Annabi Youssouf bay bi Annabi Youssouf wo ngari ko be yiri ko Annabi Youssouf wo bi yirale e goto Annabi Youssouf non ko honto itti ngari mutun kon ide ngandi e wi ko tani raw Annabi Ibrahima ko kote non sonnaaji mabbe wi'etene do on sara Sara hino marno ngari bayno woni non Sara ko debbo labado donc Annabi Youssouf woni on gorko tawdo mo mari ngari debbo ko kanko Allah hokki dum bebe on do yide fop aduna do ino laba ko ko tawata en fo en sendo do e mabbe ko tawata Annabi Youssouf kanon tun yettu fere kum bobo ngu jawna andi to non bobo tun tawno laba ya yu bobo to so ko paykun ino foti no laba watta don non yi ha kum gite makko no kalkalta annora ko Allah wadi o be yi kum bobo ko non o wi ya bushra ala gula ko dum woni wewle welte e ndare ko mi hey paykun yugol makko dum be wogondiri e makko kono kambe ko honno be wi no gasara ko paykun taw kun ko majjukun ma taw ko maccudo futi do paskar maccan ka kun wodi onduma taw ko suudi do jommo ni gasi rekiperemo ko rabbidi kon no filla don riwayaaji didi no ari do wonde ma baba goto be makko ben arno yewtidi e mabbe yeeyiti be mo fitun awo yo yu projet mabbe mo be wanno woddinti gol mo bay kambe ko dum be faala be andi hande kadi o mayali be wi ko maccudo amen ni ko dogudo me yeeyi ommo wobbe go ni o be yaltitano don kambe hari be yeeyi ala kulli hal be yetti mo yaadi e makko be yeeyi kambe kadi be yeeyoyimo bay be yeeyimo ko hombo non soodimo kon tawdo hino tawano e ben ko hoobe misra joni non kanko Annabi Youssouf ko heba don leydi Palestine donc wi en zone tawdo on ko zone Jerusalem o yetta don hande kadi on naba non e royaume go tawdo on don joni ko Afrique donc o iwi Asie moy Orient o adda Afrique o adda ka wiete don Egypte o ari o tawi ngu la materi wiete non gontuma laamu Firauna kono na Firauna Musa on dey ko Firaunaajo go tawno do kanko kadi hari hibe golliterde hari dinaaji go o sodimo tay kanko bengo makko jidaki o addi kum paykun o sodi kun deja taw choggu ngu tawata hinna choggu o sodo tum fi paske kum paykun kun towa kun ala dole fi remugol awata yettude o rentabilizamo nade maccu be tawbe rondanto ma dongal ma remante ma wadante golle gono ton ko pikkunni ko paykunni andite sa yeyi ka daral hida sodude dammol mayda sodude nyalahol mayda sodude ngari na choggu wotum donc ko nyala hon do andasi kun wuray a jettay kun non kono a sodita kun wanundi kalaldi ndi anduda ida waje tude ndi hande nabandi ndi wonta baranori donc ko rabbidi kon o sodi kun bikkun o addi o tay bengu makko inni hino o do hino wawa o wonande en biddo ida wawa jettude mo kadi gollo histoire on fuddi donc kanyum Annabi mu Youssouf o ne'a ka kanyum te galle do yehi non haka inna don walamma balaga ashuddahu ko buri kon non alqur'ana si inna ma balaga ashuddahu
ko tuma on tigi hebi chapande tati iwi chapande tati ko do woni balagha shuddahu sinna manon balagha shuddahu ko buri kon so yi hikete don wa balagha 40 sana sa veut dire ke ko lei ka alqur'ana no wayo matematiko matematiki den andi si inna ma e ko addition si inna ma u ko multiplication donc alqur'an on kadi si inna ma wa ça veut dire ke goddum watti ke don kono periode don no jootuno kono si inna ma fa haray hande kadi si inna ma tun fadakhala haray hande kadi ko immediate mais bi dano don e mum événement on jokkuno donc si inni tun balaga wala ma balaga ashuddahu tuma hewtuno ka cembe makko ka hakka dole makko dun ko chapantati on wa balag 40 sanatan don hande kadi rawoni chapannay don kawarno don ha woni suka darti do tawdo ko kendenjo bengu o lando watti mo darude tawa o suka hino laba tawa mo fala na o hore makko don ko kon no wadi nyande go ko gergol hala goto ala ka sudu ton o banki bafe dambude wobbe ni de ha bafe jeedidi fi o heddodo e o suka o yeda hore makko e o fiyo be bonitu bay o wadi dun don annabi yusuf darti sali riwayaaji didi no ari don riwaya aranon ko wiudo ko wahammat bihi wahamma biha hay sino gasara nano yewtira kono do ino yewta do wonde makanyun nene Zulaikha wiyete don jalika bay o wadi seduction o wiimo a waday ko bi wi kon o yaltino kadi charmiji makko din fi kon tawgol hara ko ma o wada ko wi kon wobe inni bay o tawi o da dartike wadali ko fala kon on hamma on don aranon ko wiugol o tappi kanyun annabi yusuf fi annabi yusuf tappi to mo kanyun kadi o heba no sonkira o heba problem donc o hula wata be harbe tawabe ka gere woni wadde don ko jaba wadugol ko yawi kon sabu dun no wobe go ni a ko seduction mo wadani mon yei ha o yata hi hebi shahu on fala mamo o da kanyun kadi tay fuddi ke joni hande kadi yanugol e mudu kontu manon o yi burhana rabbi on wobe inni o holla don sattene de o waddo jina ko hebata kon o andi so wadi ndo ara yo bonni o rekili wobe goyni o holla si tawi tun o tappi o debbo o natay kaso kaso ngota wata wata yalta ala kulli hal konko yewta don ko mi fala ye labbi kambe inni don on den hewta don taw seda bay yeyi ha annabi yusuf fokiti dogugol e der ko woni wanki tude bafe den kon yeyi non be fotti non joni e modi o ndare don no rizmo kanyon debbo wadi o geri taw o geri de nyande ka suudu yo taw ko kambe tun dido hara wona tan der ton o yeggi ti detay o ngotum bobo ngino der ton fi o tawi e awa hino hutotaabe der ton o acci kum bobo o der ton fi o wona awa de goddo tammo hari no wonde mabbe ton kono ko kum bobo ngun o tanjini kum famata ko ne wadde kon sakko kum wola bay non be fotti hande kadi e modi o yaka dambugal kono o ati wi goddo ya wolu ko wadi kon ko landi o en kon du wonata njoddi on tawdo falanama bingure maada den ko boni debbo mo yi ko adi don kon o yaltini direct o woli buino yi ay dun do inna don rewbe ben ko hikkuno yeso don ka inna don bay topo ngo bonti inna kayda kunna azim buimi nana ino fira dun don inna yilti to len tawota e ngar don hawjen ay o wi dun don modi makko on inni ko on du woni njoddi o landike modi makko on woni njoddi on falano dabe be ngure maado den ko boni ko tawata rena kasegol modi makko fami do wonde ma o ya fala mo violude o landi non annabi yusuf ko hondum feji hakkunde modon annabi yusuf wi ko kanko fala lan dolude no metti fi kayete nene jalika labirado non yo tawara no anda ko beingu lando yon inne wonde ma hino fala yanude gollo mudum hakkilta jabaadun non kono modi makko kondu wi o hini kondu mardon sede annabi yusuf anditi wonde ma hino mari sede jo kum bobo undo ko kundo tuwa e sedintinde kum bobo un yetta ku landa alla longini kum ku yewti kum inni ndare chonchi din paske ender ko dogete ko annabi yusuf ender ko no dogude kon kanyun nene jalika nangunu mo doloke on poli mo fi wata o yalto doloke on sekuri ba donc bobo on non inni ndare si tayi doloke on ko sekuri ka yeso sa veut dire o yari no yanude e makko o ya gerti ko ender on gertu golo sekimo doloke kon si tayi ko ba o doloke on sekuri sa veut dire o yari dogay no woni ko deppon wonno mo jokkude ɓe ndaari ɓe tawi ko ɗum ay ɓe tawi ɗum
gorko ngo hersi ko tawata kon ndari ko bengo makko wadi kon ngo wadi o hinni insi no tuba ko ko wadda do modja o hinni inna kayda kunna azim ko du woni planji modon indi fori joni non buy ndara e o partido inna ko alla tigi no yewti ka deftere wonde ma rewbe ben ko marbe planji hulbinidi ko bombe ka wadugol mabbe planji no na alla yewti dun non ko alla yewti en ko gorko on wi kon donc ko lecture makko kanko gorko on ko yidon kon ko dum o wi hali kadi ko rewbe ben fow ka aduna ko on debbo don en particulier o inni planji modon dingino anda ko fala don kon so fokkitani hidon hulbini joni non est ce que dungino wi kanyon nene jalika ko bombe buy ko dun sikkata don ndaren non kono ko hondun nene jalika wi nene jalika ko wi ene ko dun woni joddi on fala na do bingure maada nen ko boni o watti don hondun sinayo kase donc ça veut dire que o fala no ka dey yo kanyun annabi yusuf ware o wadali plan on fi annabi yusuf parce que mo yidi mo ko wadi ko yota won nade te kaso ngota wata o yahi ndar ton hawo regreta ko wadi kon o arta toujours o wada ko wi kon donc hi mo yidani mo hore makko ko no yida naw yakari o hebu tana arten do no joni e contexte meden on katawata don alfa konde hande do ko fala ko jettugo himbe nada be kakaso sonja be derto fiyo be wadu ko fala ko plan on andi jaka nande o fuddi nadu gol goddo e kaso contre nyamo yo wadu kon ko fala la ko dun denyande nene bil kanyun nene jalika waduno donc a realite si nama rewbe be be boni ande ko lecture meden ene na lecture mo Allah wadi on e mabbe kambe donc hare mi fala on parti on yo o rectifier mo jara désormais rewbe ben fo parabe wada kay der panier goto inna kayda kun azimon ko signifie don planji mabbe din hidi boni hidi hulbini di hauni o lecture meden on ene namo Allah kanyu wadi on o yoy do non andon o debbo do kadi plus tard koko wadi do ko est ce hari ko bondo histoire no juuti rabbindine modon fiota tan on nangu en do annabi yusuf bay andama do wonde manaka kambe bonni hande kan non hala ka yalti ka der sare fo hino wiidi annani ko minani kon on to mari facebook ala ko na no wodno be wawno be a facebook ka joda o annani ko minani kon be ngol lando on hino violi no fala no violude gollo makko fo nani de yewtere on to manno maccu do ma o yaltata ka suudu ka suudu ma ton tungo wonata donc be yali ko mboni o yusuf yewta do fimu debbo non ka hollugol wonde mawa koko tiidi o fukki tanno don o organize non joni ka gandal makko e ka hakkil makko o wadi ko inete banke o inviti rewbe ben fo be andi ben ko rewbe ministre yo be haru biya on wona do wole de fimu be anda don non si ko wiyete ko nge pulal mo yakkay bari yo ndaru faynudu o yetti o jonni be ko tajitete o inino annabi yusuf yo tajitu yeso mabbe hakke makko annabi yusuf laba be tajiti ko be woni tajude kon ha be tajori juude mabbe den be andali telman ngari ko wondi ko himo o hinno be non joni ka rabbi ningol joni non onon o yi o do pour quelques minutes himo tajiti tu yeso modon do on taji juude mo min no wondure yo on bimbi e kiki de jemma e nyalorma mi tajali juude an den hakkundeji meden ko mboy men buri wonde jawdo do be fop be fotti wondema ko ngagnare jane wari be fop be haldi hande kadi be wadai plan fino wadi la ko be fala ko ma antuka o moy on tawdo don ko bengu premier ministre mabbe on no on do bete awa hebira plan mudum ko ni non joni sare den fo haldi non joni ndara nay mo kala im plan ji wadde tedi fiyo yano e majji annabi yusuf ko ndo wi bay mo fondi o bonnata o tori alla o inni rabbi asijnu awlali ko kanko sugigo e ko kanko tori alla do non farming wonde ma alla nde da toromo kon ko anduda no moyama ta toromo tu fi paske asikki ko dum don moyama paske e der kon ko toroto da mo jabi na go so jabi ni non wonde anin so e donc ko du'a mo kanyu annabi yusuf wanno mo wawno torade alla goddum go kono alla wadi ndenyande don kay yeggitu gol makko tori kaso go on nati ka der kaso o wonno ka der kaso der ton non joni waden non joni histoire non tigi kri ka buri foto de don natugol makko ka kaso andite non hari taw gogo on taw no do ko kohojo o yeya wa macchudo o yiwi ka ko yagal wonti macchudo kono e ndero macchudo yagal makko o woni e suudu ndu tawata haisi mo macchindira kono e mo yide ka foti mo nyamude ka foti mo wala de ka foti o non nyande go mobirewa bandijo nati e kaso nadide e criminel be
aren non joni e context meden on Sherif Ba Ousmane Gawal Etienne Soropogi Sellou Balde e hombo kadara Ablaye Ba e kala ben tawbe be ka kasoji hande do be tawatara inde mum andaka tawnobe hari ko be kohobe ko marnobe gollobe ko wonnobe e konforji be nade e kaso wano kanko Ismail Konde do nyande o sunnitino ko paske be fokkitimo nado go de selirbe nadi da mo darton e bandibe tawbe ko bonnobe ko wujjube annabi Youssouf nati di e kaso yimbe dido goddo on tawdo be dido non de taw ko be tonyira taw ko wargol hore paske be haldi be warayil lando mabbe on be wada poson darton tay ko defo won e aino won be nati di e makko ka kaso kono bayo nati kandel kaso ton famen do modja defter nen kon do yewti en fi makko kanko annabi Youssouf bayo nati der ton on natali der ton woni aw hande kadi dewal ngal o wada no ngal joni mo accitu de ngal on darali fi bay ko o tonyaado o tonyi rama taw ko baba gotobe makko wadi mo kon o hara do kanyum kadi o debbo mo wonno gollande wada mo nata ka kaso alorke mo andi o bonna il suffisait que yo jabu ko o debbo wi mi ko mo nata tano ka kaso kodo o wakili ngo kaso do fi wata o bonno donc ko conviction makko woni ko nadi mo kader kaso on nati non kadi der ngo kaso o tawti da kadi yimbe bombe mo wono kan kadi wugo la okay bay mi nada mai bombe be min kadi mi haji sir wa bombe be kono ko ndo ngo wadi e der kaso be wombe der ton be fop o holli jikku moddu kader kaso ton ha be do dido bay be yimo be ni o do o ko feewdo o ko moddudo jikku ko moddudo kugal be hari be tawi mo der ton goddo e mabbe be wali mo kala e mabbe Allah hoydini be goddo be hari be tawi mo be inni hida nandani min aden jo moddo tawdo hino mari needi no mari gandal hida wayi wa iwdo e lenyol ma e bengure tawnde ko gandidube ko teddube yeti men do himeden wali koydi mede yeyda juula do joni non anden julde ne nasifa no wono den julide do kono be yeyi annabi Youssouf no juula no toro Allah no wada mojjireji der ton be hirali o hoyre bini mo yewti men kon non dum firi paske da nandani me a den jo famudo o adori taw yeta golbe wonde mabbe faljali ko be ari kon e makko kono be andu justement si be wi'i ko mojjo yo andu taw mo acci yimbe be tawata fiyake mabbe on ko fiyake hulbini do donc andi ka woni ton fi kala ko pay ko no wadano ko wada o yeggitali baba goto be makko men mo anditi mo marno be ngure kono anda kon no tawti roita be kono mo andi ka wacci be non wacci ti be ko satti donc be ya famu dun don taw go dimmel mu dun kadi o yeti be winni ko ko landi do lando parce que goddo inni walike o hoydi himo mojjina bere ko dun woni himo haama ko ko innete weli fejjiti rese o yaw inni kanko o hoydi himo rondi biredi cholli no nyaama hore do be ni yeti men firongol koydol andite non fewndo on tuma fewndo annabi Youssouf hari ko burno jaalude on tuma ko yimbe ben holuri e ngandi fewndo annabi Musa kanyu hari ko karmo ko yagal e mbile yagal fewndo makko non hari kaka koydi ko burno do wawde firude koydol o andata kon woni avenir o wi en ko kala o mardo lecture de l'avenir ko hari burno ford donc hari on tuma ko koydi din hari dol norte hari goddo si hoydi on tuma o fijirta koydol makko paske ko ngol koydol long wawata determine piji din fop bay be yeti ke modum o adori taw wi golbe nyamete addanta ke do ram yeta ke ngo nyamete aro ko hondu wonata e makko jonnugol on sede ko mi wolanta on kon do wada o yeti be nyamete aro wadon on mo tawata kaso be hebata no on be holaki nene zalika ka be woni ka yasi to tay yurmende den hebi be anditi be nadi goddo ka kaso mo tawata be yidi ko dum wadi sendi gorko on e debbo debbo si o yidi o wadai go tout ce qui est possible fi yo hendo kono e der kon ko yidi tanke mo yidi o wadirta fi no sonjira tun no tampere nde luttira tun wana non kadi si o wanyo yi o huwa e makon vaut mieux les avoir avec soi que les avoir contre soi donc ndenyande nene kanyum jalika nabi nyamete mo tawata kaso jo hari habba no kisifaw sede on tawbe yi mo no o yewti be ko rabbi di kon wondema goddo e modon do dum kadi o wolali de wi anko dum do inni goddo e modon yaltay o fuddito o hetta golle makko den wawa si o sokanoka ono goddo e modon santans wadete hore makko be kondana mo amor o pande cholli din jigaaje den hande kadi non arwe nyaama e ngadi makko ninno wa ile non
kono kanko annabi yusuf mo andi ko mbo dada ino koni o yetaaki be haberde mabbe den bona wobbe wiiri no wobbe kadi wi o fewtu no be wi an a yaltay annon a luttay o mo tanjini yaltay o fawi e makko o yewti yalla o yini mo sa yalti yaw yeto yo da lando wonde may mi do sokado fi a yeggitanoma yiltitiran do non e context otage be meden be prisonnier politique be be tawata be hay procès mabbe on fokkintinaka hino wallina don donc kanko kadi yusuf ko otonya do nada ka kaso ko no nada nda to yeggita fi makko feu procès ala ka wade de sakko nyaabe o yino yi on don si on yalti yaw yetano yo da lando mada on wondema himi do kasa do mi tonya yo on daru no fi anyawire on ba yalti yegiti fi mako feo ko paske o feutale alla otori alla o yini alla yaltina ko otori no don o yini nadan ka kaso o feutale alla taw yini alla yaltina o yalti yegiti o fawi e on do setanani yegiti wono yino ha alla bay non o woni ton ha wando yi bonnere mako nen kan ko annabi yusuf o fewti alla o inni alla yafo lan yaltina la ndello ko ndenyande tigi lando wali hoidi himo yia chauti maro goddi ko yorudi goddi ko kecci o yii nai hino nyama don jeedidida landa do woyo firngol kon do tawa anda bugondira ha ande kadi inna paske tay tuma lando wali wo hoyday koydol goto golgol arta tuzum gol arta gol arta o handi dun do na mereni hande kadi wadi pri o ni kala wawdo mo firtande gol koydol do o yobete god jono mo dai no andi tika wonno ka kaso o andi don direct mo wondo no goddo ka kaso on yeti no mo koydol gol wadiri no paske ko non wonir no oda yalti oda kanyum nyawa hata himo falno wadde lando mo falno wadde toke ka nyamete inna bay ko dum e buno kanko ko yoware oda kanyum accita paske tay yakko ko kanko wonno bonno de plan o yini non jori o yilti to paske mo andi to ya wi wonno mo ka yaltaino o zkurni en darabbik yewtu fi anka lando ma dam mo andi ti non jori o yaltuno tumo yeggiti fi makko fe o le walluno mo jonno mo hersi konno arde taw tawa o holla mo haaju makko alors ke don kanko haaju mo landino mo wadani o adori taw argol o famina ko kanko woni ko hoydi koydon gol e non ando be firgol koydi alla no okuri be andugol si goddo ari famini koydol ko kanyum fi hoydi gol e on tawdo ko kanyum hoydi be wawa yandude o adori taw argol waccamo o yini mo yusufu ayyuha sadiqu wa bani ayyuha siddiqu awawlo wo gonga wa bani angido ango o ari o waccimo andi ton si ari da fala goddum e goddo kida andi da bonni mo non no ardiranta o inni firtani men fi koydol gol tawata ko ni mi wali mo hoydi gol annabi yusuf to adi mo wi gol no wawda do an hoyda tangol koydol ko lando wata hoydude gol do yeto lagi mindo maw o yeti mo non ko wadi kon o inni mo yo yelto yeto mo wonde ma juubi aray do di tawata di sattay ko remete maji ko rabbi kon o yewti mo fi koydol gol ko honnum hana wadede magol o yeyi o yottintino e lando landon tawi hi ko ko wodi do a distance o inni addanin o sabu odo mido haton jine makko o yeti mono ko honno tawiri o nelino mo annabi yusuf kono bay tungi no andi taw procès no hore makko mo tonyira godum o falaka wadde pardon on tum o yalta kono harayno tabiti e hore makko do wonde ma hari hi mo bonnuno o insiste o inni o yalta taka kaso taw culpabilité makko dégage ka innocence makko tabintine artenno joni e contexte meden be taw be be ka kaso do fiyo be nanu de yewtere an do be anda hisi da andi da tonya du'a maada on ko jaboto do toro alla anda non kadi tonya do nata e kaso ko no ngal polgal ngal o hebata si o yalti ton ko ngal habbi maka lanito de o histoire do andita non kadi ko sattibili o tagero ha tabita e hore ma wonde mako a bonnudo fama dun don on anda ko yo gero ha innocence ma daw tabitay da der ton yalta alors ke ko a teddudo annabi yusuf wi o yalta ta der ton taw be landaki be sonnabe ko be wiuno ko hore makko ko gonga kana fenade mo no yalta de tun continue ngurda makko dan ono luttaino don yusuf o jamfino lando makko o jamfino newdo mo o jamfino ko hojo makko o yani e bengu makko
tayo fala kay dun do lutte makko jango e jango anditen do non sendari context on kaynete goddo tawdo o condanama dossier judiciaire makko woni sali o wata lamade donc dun na hande fuddi no fuddi no gibi on to my annabi yusuf parce que annabi yusuf himo andi hi allah no fokkin tinane mo lamagol kono fala kay yalto de ara tundi do makko ndi wi'etendi dossier makko himo mari konko innete viol o niyo be landi be taw siko gonga be lando yi sonna ben ba yalla wadi joni no hoyene den arira sonna ben ati wiide hi menen men andira o ko boni yiltite ko no debbo toñu do lando do mo kanko wola menen men susta wolde ko fejji ko be landi kanyum nene jalika tay hande kadi regre on hewti e mabbe be andi ko be wadi kon fu be yi o do ko chati do o do o wadata ko be fala kon jonno baybe yidi mo be denonci hore mabbe be inni ko non woniri ana rawatu ko min ari dey wadani mo avance ji ko min ko wadali fus mi toñu modi an no anduno goy kono ka hersa men jabali hala ka yalta kono ko mi wonno ko wadi avance ji dinga makko dossier makko donc labbina wonde ma o toña o yalti bay non ari o hewti no lando landike mo mi yimi andi ko annundudo parce que mi do wono ma yalti de tun ko monno ma yalti de ko fi o taw mi heba en nafa e ma ka firtugol koydi kono mi andi kadi jaka ko annundudo mi andi jaka ko fidel ko loyal mi do hato jini e dun ka laamu an subo ministere mo fala da wo mi jonne mo hara wonari to bannado fi ya wonwal gawlo amma jeliju amma yewto an wola nan mi dindi mi fala kadi jonnude ma poste mo tawata antiki ko an jarata mo annabi yusuf allah ino korno be gandal economie andugol ko honno leydi jerte be subi ministère du pitié économie wi'en tun joni des affaires intérieures be jonna on don tay hande kadi allah no newna mbi be jindu histoire ngare mo juuti fi watay juuti mo pandi do nganda sen darna tam wado joni ara en dara jamma on kon be yata parce que fi télécharge gongol darne mo wado ara ngarali kente sens ma kon kon no lannuri fi yallani to mo e halaka go hikorto do yeso ara joni mi do hiditade do pour une minute jamma on kon do ngara wi ton son fala yen continue lanni to den histoire e sen nattiro mo yeso si Allah jabi soate asewere den ma yala ara den hare mi do hiditi do darugol kon do wi ton non se waway continue lo parce que en fejjintini do energie din sanko meden e yata no ka prolongation wo bi ni do continue wo be kadi jumba en ni do continue joni ara mi anda stayi en continue ay don okay de kami do kanyum kadi wi continue okay aw joni en continue ay do yafo don parce que do tango jetti la moja histoire on kon no fejjiri ton annabi yusuf finalement bay be yalti ka kaso don be jettama be jonnama o portefeuille ministériel do be fuddi golle den no wirano no wonde ma duubi jeedidi wadaay di tawata e der majji koy be remu konko be woni e soñude kon be jetta be nyaama seeda be mara ko lutti kon sabu duubi aro ay don di tawata ndiyan saajata e majji kokke wadaay den non kokke wadaay tawa hara remuruji di moccata hege nata e leydi ndin kanyum annabi yusuf o wadi on anticipation hege non wadi hande kadi non ben tawnobe be wadali dun non be jettali on anticipation don arte non joni context men fewndo do ka coronavirus lan wadi do ka tawata do hande do yi les grandes puissances les grandes économies yi hata wi hande do ha hon to ko be fragile ndaren do biredi wal hande cioggu mudun ko hon to woni ndare do dépendance pays yi din hakunde majji d'abord pour le vaccin hande do ko pays taw don o waawi règle de question vaccinale on ko non pays waayte inede hande do ino mari chance ji yaltugol e crise on reprene économie mudum on di pays ji taw din hande do di wakilike e remurundum di remi ha taw taw yimbe mabbe ben ina habe ya inna si men jonnali on nyamete on nyamata mo kala e mun hara ko alimentairement suffisant ou y était comme autosuffisance alimentaire à Ramokala no Marino. Donc, il y a un royaume qui est fort à Kodong, ko royaume égyptien on tout motawata on ko firaunaajo banni fido do annabi yusuf hebi on autosuffisance alimentaire tawa joni non hande kadi frontière jidin don fo pays voisin jidin fo ko yo aroka mabbe hande kadi soda nyamete andi to non lo simple fait que ko tawata kambe population mabbe wela ka on c'est déjà un natu. Mais en plus de ça kadi pays ji non kadi takko non fo ko yarande kadi non soda juude mabbe donc hara ko politique mabbe on marsata ton si be yini andi leydi ma do ko quantité do me yeye ma kon non sodata me wiya ma kadi ko prix do
Donc si men inni mande da ara ko yo tawsi da marno kati na do ko ya accu ka bawo ara yetta dina men kanko a obligé wadu god. Donc ko inete kon en terme politique la men ki don c'est elle qui dicte la loi. Donc si da fala wonu de ndimo wi a ko a autonome wi a ko a libre ko a indépendant ko a souverain geruta wona économiquement indépendant. Jonnon daren do non lagine enen de no tawata en tappa e berde meden do wi la Guinée un pays souverain. Ma daren do hande do di minji meden do di tawata si sodobe hande do di mbullari ma di leydi ma de lope wi sodata. Hande kadi hare konko jogi den don nafata en hunde. Ma ka tawata do tigi be sodude ko kambe wadata priji din. Si be inni ko amen sodanta ko on don be sodanta eno be faliran areng en context don daren hande do eske di minji meden hidi wontani en nafa o meme moment den leede wonade e nokkede don yaltine si tawno har remuro wadi no e majji harayno ko nafa hon dun heba eno de parce hande do boxiton ko be won be yeyude tundi boxiti jido woni hidi mbudi mudum population on enen be tawata ben hiden ka leydi en ala hendade dividendon en ala hendade nafa mudum ka alors que non si ko remuro wada no fuddoto no taw kanko remudon o yi a nafa on si mo yeyi kadi on don kadi a nafa ko wana non ha tawata ko leydi ni fo hetti ko dum do annabi Youssouf kanyum waduno hibbindiren dum don e context meden on ande lawon gol wonde mun parce que e wino na taw en fuddori be ngure den en yalto yi kadi ka be ngure ngari nun joni societe on e yewti joni fi societe joni non histoire annabi Youssouf on yalti kadi domaine societe dum on societal on don national on o yeyi o dela des frontières o hewti joni kawte den don politique mo tawata on peyi taw don o watta ni yila e agriculture makko o anticipi piji din o yeyi o woni kanko mo wawani hore makko jama makko no nyami no hari o fuddi ke non joni dictande luttube ko don non hande kari non fami kanyun non annabi Youssouf yeyu no be moben kokke de no wadi ka mabbe kambe nyamete lanniri be hata wa hande kari ko mabbe yalta be dappoya nokku o ka nyamete woni ko be bibi annabaabe ko be remobe tigi ko be aynobe ko no tay yonataabe joni non nene kanyu baba kanyu annabi Youssouf wullino fi annabi Youssouf ha woni no bundo biddo mo mi yidi on mi acci mo yide parce que bay be arti ko non be yetino baba mabbe on parti don hari en diwimo ko be inni be arede wulla kiki de be inni baba men waduno me yaltuno meden ayni meden fijato tum me wedditi e minyan amen bonoru dun ari nyami modon be ardi e dolokun kun tawata ko kunkum be bortunomo be holli baba mabbe tahi be hirsi sondu wobbe indi ko duma ko wandu yetti be wadi tombe indi ko ndo woni jijjam makko da baba on bayyi hakkile makko kaare don ko dum be inata ya pas le crime parfait ya pas de crime parfait criminel jon ko wadi o ko wadi waccetum endisum kun tawata sahadi ni hakkil awawa yidi anda o fene bonori nyami o bobo ko no wawali yakude dolokew baba mabbe ko ndu wi yoni awo hawri e bonoru moddundu nyenyundu tawndu ndu wawi jakkude biddo am ko ndu yakkali doloke makko baba mabbe ayido andi bonki ko be wadi kon kono fi kala ko baba mabbe ko innibe bal sawalat lakum ko ndu wodi cuudi nani on wonkiji modon din seitani cuudi nani on ko mi wono kon tigi biddo am ko seitani cuudi nani on do wado don plan hore makko kono fasabrun jamil ko munyagol mi munyoto paske mdo andi koko wadu dondo Allah yilti tay dum hore modo joni no yehi non joni o habbike dubi chapande wobe ni wano fewndo ontuma hari hebi dubi chapande tati e joyi kibi annabi Youssouf yalti ka sudum o yidale be makko yehi on wulli ha hande kadi gite den de wumini e on context on non joni baba mabbe inni be non joni yalte dabano yon en nyamete be tefi ha be nani leydi Egypte nyamete no hebe o ton yo be yehi ton be nani kadi lando wondo ton on ko lando yurmetedo ko mojjo hibe andi non kambe condition ji posadi din ko e taw kadi ko a wondo e rewdi Allah da wotindini mo ala e affaire shirku fewndo on tuma non hari lamu wonnongo tongun ko ngul lamu taw nongo hino andi de kadi fi Allah on hibe rewde hibe dinorade on tuma dina be mi be ari be hewti dar don be ari be hiwri lawol natugol mabbe ka hodo baba mabbe taw yeti be ngari ki jogi don kim paske be marno tre karakteristik sa yibe tun ande be do ko yimbe Kanaan ko iwbe ben nokkel kari be marno yetten do non joni context on arengi pullo
Polongi de ngandi kala ka yida mu identite makko ngino yaltite yeso makko ngonga yey mutum treji makko ning e bornande makko ning anda odo ko pullo haisina pullo sa yi on taw do hara ko ngaina ko ngayey mutum andamo paske andira e motaw juri makko di o mari ding yira mu kinal makko podi ngangal dande makko legal makko dande juutu ngangal sewgol makko kono be da ina dun non kambe hari be nabbi di jukki e cembe e ngari cukuli mabbe no laba fikala be wadi voyage juutulo ayay be tungi be nata anda be do ko hobbe kono be ko iube nokku mo tawta ko labade non non ruy yoni taw ka gitema baybe ari be hewti be hiwri ke lawol annabi yusuf yibe tung anditi be kambe be wadi ka hakki mabbe yusuf mabbe mayino tanko non o yibe tung anditi be goto goto jonno andite plamo be wad non hore makko fewndo tawno ko bobo mo alla wandino mo nyande be nati mo ka koloiru wonde makko ko be wadu ma do kon ay yottoyto be dum elawol no golbe andira o plamo be wadi ma do anka dia joye be plan donc ngandi ad non ko pinere waylututo hande do walan waylitike nane nyande gonu hari ko kambe marno dole hore makko kambe anduno kanka o anda be wadani mo plan be mari avantage hore makko no wodno plan mo be ebbi mo tawata kanko rena jonon kanko kadi non be aro inum be nati ka pale makko katawata ko kanko lami don kanko kadi ko orji makko di yata don mo wahe wadde plan on plan race sai hore mabbe o anditi be kambe be anditali mo o wi gollobe makko ben yo be etam be moja be wadana be nyamete be yaha histoire mo juuti sed ay rabbin dinay mo don nde nyande bayo wadani be don o etani be ko etata ko mo yetti mbudi mabbe din kadi o wattani be di der ton o himini be woni be yaw ko no yetti be si be arti to e do desi ko be hebu goddum ko mabbe adda parce que ko be ari do tum kambe no wodi mo be acci be do addude ton baba gotojo mabbe ko mo tawata ko iwdo e neni raw mabbe goton si on addali be wawata ke etanede do ibe andi non ko be waduno kon koto baba mabbe hande kadi non joni ka kunda pay kun dirno hande kadi ko minyam makko inete do Bunyamin Benjamin o do wadi si tola yon toujours ko Benjamin o wiete ko don iwi tola juma be on kambe kadi on Bunyamin jonon tay ko don hande kadi hedditi don mo tawata baba mabbe annabi yago bayno yide suno mabbe on duito jonno be eta ma si on arali be eta ntake be andi non ko ko be eta na do yonna ta parce que ko quantité limité d'ailleurs do be hewto to re be nyami ko buri ko ngi mudum si be hewti tan no be ngure mabbe ne be andi do be warana ma condition mo tawata be mapi kono ko mabbe wada be arti be tawti pem mabbe be yeti be mabbe wondema hino be eta na ma be tawi to lando fewdo kono yeti ke be desi be arti to e do be eta ne ko mabbe arda e minnyiraw mabbe babbe mabbe no wi ko honno mi wawta on holorade acci dugol ngi kun do kun tawata kun ko kun do itata la loko makko kanko Yusuf yado e makko kono mi wawta on holorade wondema so yeyi o do lutto itato on wadata o ko wanno don koto makko ko be yettani mo don ahadi mo tawata kanyum bani israila fop no mari dun non si be yettidirani ahadi e goddum be haldi be hunnay yon non daren enen do kanyum kadi est ce que si en haldi ahadi de monodel en horay dun non kalanno de video mede on do sella jabe ko rabbidi kon be haldi di e makko wondema si tayi goddum wado yi mo ton be maaya kan ma be lutida e makko sina dum be artida e makko ko tiraw makko yettedo laawi tawno don ko kanyum gerno ha laawi ni mo waraka ay be ardu yibe hewti di e makko be naati ka der hodo der ton annabi yusuf kon do wadi o wadi no plan aranon e mabbe taw yettugol mbudi mabbe ni watta di ka der marchandise mabbe ton be yali be hewti di e mum be yiti di mbudi donc permeti be yo be artu kadi kisan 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 parce que be joggi mbudi fi sodugol plan makko aranon taw marsi fi yo be artu tinara be tongal parce que mo hato jine minyam makko mo jibi taw est ce que minyam makko waraka paske ko be wadi mo ko don kanko ko ton est ce be wadal dum minyam makko nene goto makko donc mo hawji humpitagol mo hawji hettugol minyam makko lati babe convinki babe mabbe acci yo minyam mabbe yaltu be ardi e makko hewtugol mabbe nata babe mabbe yeti be taw paske babe mabbe so i goddum o andi goddum fokkiti o inni be awso ngari ka hodo wata on nati re dambugal gotal paske gite yimbe ben e modon den gite don tunde battina e modon nawnay ko don non andete yitere so yimi nayon do simdo wadde direct yi on torano lan Allah ko paske hay nde yitere giggol nde yiro tollan no way battinde an nawni nammi son torikan son torani kala non Allah
dun don ino yilta din tanaji de din yitere fewtinayno ya hare mi tori ke o yandi wata o yeggito lan kaddu aji mono donc wiwde non joni be do be ayi be respect on consigne mabbe be nati di dambo de sedude be be hewti be tayi o lando etani be ko etata ko ha gasi bay ko minya makko fala hettude o yeti gollobe makko ben yo be yettu etir gangal taw gangal ko kangewal be wattangal e marchandise goddo mabbe andi be andi no dañande be wayi wadde marchandise on der from buudi wandi marsay jaka no wado o wadi non dañande yo taw kadi hara ko on minnira makko wadete mu cawlu makko kum baybe fokkiti be woni be benni men hattike goddum acce men furi yaw on wonbe der do be fu be furi don ha be sakkitori kanyum minya makko be jawni der tongal etir gal tay non be landino ke be benni jonno si tay ko non wujji bay on wi on wujja si tay ko non wujja ra ko ndu wadete don kambe tigi be wadi sariya wonno don ka mabbe wonde ma si tay goddo nangida may goddum ko wujja ko kanko nangete joge andite non e wino pati makko kanene hari sifa dun do wadino e hore makko fiyobe waaw hendade mo lutti day makko be borni mo doloke sori raaw makko go kun dolokun tawno ko lutti e makko kanko annabi yusuf fiino waawa luttede don be waawa wondude makko bi to loko makko do yobe mayude paske be andi hewti ka be maya donc on saria don applica tawno don si ko saria leedi din misra wadano ontuma ko yo naade non o soke ma dun jungo makko taye makko nanditi e mudu inna wa joni ko on don nangete o jogita yonom e ande be yettani no baba mabbe ahadi wonde makko satti bili wobe accataamo kono non joni sari yawani e makko be proposi taw yo goddo e mabbe awa nange joge dahaado harna kanko annabi yusuf wi tonya ala namen do me wawata nangude men jogo sina on mo bonnere den tawa e hore mun donc yehi don non hande kadi yewterne no juuti be mi be yeyata gol bam mabbe kono kotira makko yettuno do adi on taw don ko laawi on ko inno yaltata do luttay don bay bebe yeto ke baba mabbe ko non baba mabbe wi ko inni no gasaka alla artina nan mi be be fou fi kala no hay kanko tan yinu ke biddo makko mai joni non minya makko kali nangama siko kambe tun non dido ko inna ino don ko baya atiani bihima ko no ina bihima wi ko bihim donc be fou donc andi fi kala dun don on be ya fou inni annabi yusuf mai ko no kanyun annabi yagu batay mo mari espoir on wondema biddo makko ngan jonno wuri donc ko faandi don be fobe artay ko pay ko makko tola on taw kun kun ko sukun sakiti yawde ko to makko laawi e annabi yusuf mo tanjini on han jonno wuri donc be fo Allah artiray don donc e andi net don kadi ko ya hebu tamaw wada ka hakilma toro Allah mi joda konko moji donc re da toro mo kadi na ya wadde ka hakilma da torade mo kono jabo ta ko ma laato ta ko ko ya wadu hakilma hay konko tanjini da ko impossible ko ya hebu toujours tamaw on wi ha ko possible enseignements go kay mo famete on star ko nyum annabi yusuf donc baba mabbe bay wi dun don on hande kadi wi awa hande kadi mi fawi ki Allah tay non joni ko mabbe yilti to yo non kadi be ara non kadi fahin be yotti no yiton ko mabbe yilti to kadi nyamete on be hatto jini e makko ko bay non be ari be hewti don be andini baba mabbe wonde ma be andini kanyum annabi yusuf wonde ma baba mabbe bay be yeto ki be dun don dun affective at tel point be andi be huli wata dun do wonu sabu mabbe annabi yusuf bay yewta ma dun don andi hande kani minyamu kadi yeti kemo paske bay ol nangi minyira ma kondon be ya yawtu mo yeti mo inni ko mi woni kotoma ko mi wonno on ko tira ma mo tawta no gasana ni no fille fi mudum hande alla mo jike am wadi lallando do minyira ma ko welti hande kadi be da no yehi jonnom bay be arti hewti tugol mabbe don be yiimo be wolanimo kadi sonjamo be accion kasudu kanko ko munyetodo kanko ko o mojjudo bernde objectif makko woni atteint parce que hari o falo non be tun jonnude leçon de morale plan mo be wadanno mon habe woni mo ka koloyru kanka di o wadi be plan yi habe fami o yibe bitike o ni don anditi ko wanno don kon ko tirawo makko wiyetedo yusufo kontu manon be maji be andi jaka ko yusuf be woni yewde mu o ni ko mi woni yusuf o do ko mi nyangani Allah moji ke amen o wadi lan do hande on ari do mi do wayi wadde on ko mi fala be ninsi don ko be wadduno ko o ni awa joni non do yon yaw addo yon be ngure meden den fo wonen do dogide e kun dolo kun ando hewton son hewti hewtugol modo ma fere kun ka yeso babe ngan gite mabbe le ngartay ndare mujizaji ballal e bawgal Allah nga deja kun dolo kun fokkintina tunde nyande Egypte Misra don
annabi Abu Bakar woni ton be hebi barngol urngol makko kanko annabi Youssouf hendu addi tawi be non taw be wi yimbe ben ka mabbe be hinni hande himi hande Youssouf ino urammi kam woni do jonno inna do hebi duubi ciapande gibi yalti nokku inna ma o yehi ha mai surama fi makko lanni on fokkinti ne tun doloko makko e nokkure distance wi nginjandu gidon fof Allah ita hendu ton adda tawnabe fi onu parce que be perdali espoir be wadi ka hakile mabbe Allah moyoto e mabbe Allah ko moyo na o bondo sattay non goy sattay ko no wadday moyo ki makko ki wadday moyere makko ne donc o bay ari hewti tawi be ferike doloko e mabbe no doloko memiri be yeso ngon gise mabbe den arti be wonti yiobe e den ko mi yewti do kon fop mo kala e meden tintike o histoire do yigodum kono ko hondum haano den famugol tobbe de yiltito do den do mo kala e monde no suuta goddum inna min ko dum do mi yi hore an e mum an taw do on hida e der nembe ngore de tawata hande do baba goto yagal no tampinama ma on sonnaaje mu yuda hande do hida bonade sinama hida jibi ko honto dum yaltoita ma on babirawo taw do hida mari bibbe hida jibi ko honno be bibbe ma yaltiroita ko honno ne irtaabe ma o societe tawdon e der on societe wobbe no wuggano gandal wobbe no wuggano jawdi ko hon dum woni an ko suutuda yo histoire do an tawdon hande ko allaminaado nokkugo tawdon ida mari pouvoir ida wayi nangude soka ommo falala akita ommo falana an o tawdo ida wayi wadde hande plan ida wayi wadude jamfa e hore goddo soka ommo falala an o tawdo hande ida nada e kaso ko a toñado ma ida nada e kaso da andi ko a bonnudo ko non jettuda yo histoire do an tawdo ngida jibi lannode go jippiro meden do ko honno go lanni torta ida jibi yarli ko a toro Allah yarli ko ya wakkilo yarli ko ya hawtinir do do didi honno woni ko jettuda yo histoire ma do ko ko nanuda do ko ko tawta do annabi mi annabi meden Muhammad sallallahu alaihi wasallam baybe yewtama dum do ko hondum wonno ko dum battini e mabbe ko wonde ma hande kadi be andi taw hi jaka ko buri mi sattude hew ino e wobbe go goddo yo taw ko kohojo o itte e koho yagal watte maccudo o itte e maccudo onade e kaso o itto e gon kaso wadde lando o artirane non be rewnunobe do fop e makko wadi mo tampereji be arta be wona e ley koyde makko se ko hondum hikkuno don koydol gol annabi Youssouf yunongol bay o addi be ngure makko ne o addi mawbe makko ben be hewti non hande kadi tayontuma sujjangol hari goddo ino dagi hari goddo sida hollude mo teddungal ko ya sujjammo hayna wano fewno do katawata ko Allah tun sujjante be hari non be hewti hande kan non o lando ko yankinetedo yeso makko fo uggino jonna mo respect o yinon be baba goto be makko do enene goto be makko be sapoy e gonon hibe yankinani mo paske hibe yeso lando o yi baba makko o yi yuma makko jonno yuma makko ko hombe ko fejjino benda o oe kono neniraabe makko arno tawaton tawbe ben hay e wobbe mabbe ko boninobe makko o yibe do non fo hande do tawnobe wadani no mo plangi nyande go bonike makko hande do yibe ley sokeje makko ko fala o waybe wadde yarli o yottoto be ka o yottano kibe o yottano kibe o yettu alla o inni ba'da uzbillahi minash shaitani rajim rabbi auzi'ani an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tarda wa an a'mala salihan tarda enemi wadata kadi moyere amo jike mawbe ambe hande kadi non moddina nan kadi hajuji din harami bonaki min kadi e goddo yomi wadu dem moyere de yidula donc do woni Allah holli ta wono vanjotodo sa hebi position de force na c'est parce que goddo rewni no maydin tampereji wi atanka dia rewna e moy maji pullo futa wi ay sa jokki wando ha nangu yindo a wi a rewti nayndo kando rewno no ma o dunya la yude ma donc ara yewtere meden dengi den hubinde do lannito den de do daro den do mi tori ki Allah yo tawara en hebi nafa yo tawara wodi din di suutu don di tawata min mi suutali do ko non hebi nafa e majji lannito re yewtere ne gondum wiugol be wonan be ka kasoji yo be fewtu Allah yo be toro enen kadi en fu fewten Allah toro den mo mi tori ki en non kadi mi yobi ni wiugol hasbunallahu wa ni'mal wakil dum ko go e wattu gol don kanyum kadi ya hayyu ya qayyum noddiren dum non kadi Allah modja himo yidi noddirede dum non se noddimo non dum non fewtine non e makko ko fala den ko holle moy den fala ballal makko ngal
Watten don non hondun sentori kemo ko en jodo tun habbuda yo kam ngunti poimen o Watten don kanyun kadi innama ja'u bihi sihr inna Allah sayubtilu. Konko be ardi mudun ko tawata re fewdo annabi Musa kanyum bile ben arduno e mudun ko dum woni ko kodo alfa konde ngi woni gollerde hande do ko bilew dumo den non e wiugol innama ja'u bihi sihr inna Allah sayubtilu ko dum woni bilew yagal bonnirte kala wondo e gollerde bilew yagal ko dum o dartorde ko dum goddo wufata moja donc wiuden ya hayyu ya qayyum noddiren dum Allah tanke de mari fere watten non honnu sen hebi satene wi'en hasbunallahu wa ni'mal wakeel minana e souvent haye jido pollo en gollitira dum mido weltani mo mido weltori kon ko tawta mo gollirde dum watten don non honde kadi honnum o fanga damma kabe wadi do dum don holli en ha honto ko yimbe sanamu wonden gollidude e mudum do wonno non gollidude e sanamu ko dartorte inna ma ja'u bihi sihr inna Allaha sayubtilu mi windano e yom mi wadana e en capture d'écran dum don on mo kala e meden duumo dum janga dum bimbi nyalorma e kikide ko dum do wayirten bonnude o sor mo alfa konde wadi e jama la Guinée katawata no jama on ko be wada hoybe deggi e mudum katawata no jama on hanjoni hino woni sertube kawata warta dum hanjoni jama on wawali yude nawnare den nokku ngotu wawa yude kadi lekki ki woti yettaki kadi donc ara duumo den di do tati mi sakitora do on video meden on andintingol jama on hine wadi kanyot o go fawnu mi mo tawata hanki mi hebi fere yawgol yejjito e makko ndaramo mi tay han joni ka wonden non en dilali don don non satti an taw gongol fewndo men innuno wadugol o kanyato be innuno waden 50,000 comme objectif minni ene en fotaino foteten do fow tawa enen ko e 50,000 waiting hadude minni waden minimum 1 million yawta do ha inna joni waden moati 1 million wona 500,000 donc andi mi wadi baron très haute mi miji jama on en wata dudude do direct meden tungi de way waybude do partage mo tawata partage on tunno waybude 3,000 et quelques 4,000 et quelques partage ton si tawi enen e wawa hebude do direct mo tawata live on hebay 6,500 8,500 9,000 wombe ndarude live tawi en wawa wonde après 2 semaines tawa hay 10,000 en wawa hebude hare en jasi ni hore me yeso alfa konde hare en holli jaka ko wari kon no ene on hersina lan e jama on bembe mi yinnuno mi yewtide mo benni 50,000 parce que be andi jama on itata ka on jonna lan gonga hollen be wonde cippirde mudun on taw jawdi men di jogi dending hina jawdi ka werte tum fi ko bonno e nyande go ko jawdi fi ka tawata jawdi go bonne ta ke fi yo mone ite mi yida tanu yewtu golun do parce que wa wasi awa ko tora gol mi woni en e wadude no ko andindi golen do tun taw lutti e dun do si alpha konde kon mudum o yi jaka ko ko mottondirden do fop en wawali hebude départ ça veut dire que jaka on ne vaut pas la peine et ça c'est d'autant plus regrettable que mi do wadude do mbudidim pour autre 3 autres semaines si tawi en ala dillude no falira den non haray je serai au regret yeltitugol mudi din kala ben jonnitunobe parce que mudi nay de adde di kagge do tun haradi nafali goddo yimbe belle itti hino satti hande do ka taweten han joni ko mudi di mud tati mud noga e mu chapantati wonde itude yawnaaki kono ka feuni den hande do hino hersini no hauni yo taw hiden bonnanede ko wona den bonnanede fo hiden ittanede solane wonkiji ko tawata ko joddi ala e cioggu ala e mudum taw hande do en wada e o go found mi do après 2 semaines taw han joni hay 10,000 en wawali hebude ça c'est regrettable hino satti hino hulbini no yurmi donc décision mo me wadi on kareni on amen ko wonde masidi woni do tun tayidi ala dillude haray kala ben jonnunobe mbudi din yobe addu moyen no be nattitarane mbudi mabbe di jonni taybe di avec aussi intérêt di tawno arabe ittanama din ka tawno ka tips ji be hetta di harabete en jogaki mbudi yimbe ben tun joga goldi be hetta di kambe yiltito den non joni e ka wonno den kon bay ko yewtere tun yewte ha dun non kadi nyande ronkuden yewto wo ronka ma yewtete den haba kono en continue ata yugol do tun
en wata wonde harako sedi sur place wonde wad si muse ndi wadi fow yalta inna en wadama en sonjama yotto den darto den no musi harako don fewdo musi don fow yalta inna no musi kono buddai buttude tum fow wase wadanoka